ɗo hokki hectare 2500 e aliya to ɗon wonte hunde nden wangi to nane ma himɓe nasti ngam hoore maɓɓe ngam ko'e maɓɓe ɓe nasti amma ni na ɗum maɓɓe sai joni de gomna hokki hectare 2500 e ɗo e toye ma gomna hokki hectare 2500 to nane ma nastuɓe to waɗi duuɓi 20 ko 30 ko duuɓi 10 ko 5 ma ni ɓe nasti na e hurmi maɓɓe hono e amma ni joni kam sika nayi ɗin dilli to bawo ya indilla ba aɗon nana ko minon ne ko min toɓɓiti ha tarihi shekara 70 hande hikkande e shekara 70 ko ɗum hol ɗum waɗi ɗum diidi hol ɗum hoosi gese goɗɗe ta fuuna ɗum ali goɗɗe ta hirna ɗum darni diga ɗon kadi jemmo salta ko fuuna aɗon nana ko to ɗum jooɗi sey shekara biwɗi heɗum waɗi ɗum hokka ladde gomnati ɗum waɗi ɗum hokka ladde gomnati to nda holngol ngol joni ma ta yehi a ƴelngol holngol ngol iyakasi ladde heɓta e gefe gargajiya to ɗon jo hakke to ɓe ngari heɓe saalowo ɓe heɓe nafta nder gese ɗon ɗon wato hanjum woni Allah yes ladde nde ɗum waɗi gazette mari e 1951 lebbi 70 gaɗa ɗon e 1986 ɓe ngari nane ɗum ladde sai bo ɗum warti ɗum ladde ɗum nastata ɗum dura andi wodi forest kashi ɗiɗi wodi grazing reserve wodi bo forest reserve a nastata nder ɗon ko e na'i maɗa ko ɗume ma a nastata to e 1986 sai ɗum waɗi gazette maji e ɗum waɗi gazette sai ɗum wartiri ɗum e na'i nastata dura anani ko nde gomna bo wari to de ko gomna wara ɗum yadake ɓe jikki ladde nden fuu ɓe ñamini ladde nden to hikka to mi ɓeddi kunya 10 rowani sai mi ɓedda 10 oyama ɓedda 10 oyama ɓedda ɗum yadake ɗum ñami ladde muñuni ɗum yadake ɗum ñami ladde nde to joni nde gomna wari sai waɗi reserving hectare 2500 e ɗo waɗi reserving hectare 2500 e aliya to hamɓe kuwoɓe nde ɓe ngari sai ɓe tawi gelle ɓaɗiɓe ladde nden ɓe ñamini ladde nde anani ko amma minon komin andi nane ma ɗum hectare 41 e ɗo hectare 42 e aliya bo ɗum ɗonno e ɗerewol ñande ma nde min ngari fuu min daari ɗum ɗonno amma jikki ladde gelle ɓaɗiɓe ladde nden fuu ɓe ñamini ladde wiɗi kalma to wato minon min ɗon wondi e malamin jeeji en wodi ma malamin jeeji e kamɓe ay sorata ladde nde ka hum a'a muñumana kamɓe sorata ladde nde hamɓe sorata ladde nde ari soruhi kam ko ɓaddi ɗo wari a'a diga nane ma ta hokkiɓe goɗɗum sai ɓedda kunya 10 minon ne ko min jooɗi andi ba Allah rene minon ko min jooɗi akwai wanda ba